يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويله يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويله الله تجيجو أبرني daha tegaka honoma wodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere fe jayɓatake bindaɗo amde sappo mboyi hitande ujunaje nogase joyi ɓattake men fahati koye tarihaji annabaɓe en jetti jomi men tagɗo en konnude hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen en juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwani mama enen kala en denti en mbi alhamdulillah alhamdulillah allah rokki men walde jaam finde jaam ha joɗiɗen ɗo hen ay jaam eɗen garte yewtere men fadande kala nokkuji eɗen jettiɗum allah subhanahu wa taala eɗen mbiya ko duwete ko foof amina ya rabbi ceerno khalidou du'a mo duwatoɗa o omo weeli omo uddita omo feertina omo softina omo rokka neɗɗo coftal ha tenti kadi ɓe heeɗiyankoɓe yewtere nde ene kollita saɗa duwomoni kala mbiya amina ya rabbi ɗum noon enen kala en denti en mbi amina yo allah yeɗen moƴƴere nde ya rabbi arrahman nde tawno aduna ko caɗele ɓoole aduna ko caɗele ɓoole kadi ko hedde aduna he ko kadi ko caɗele ɓoole ɗum noon duwaw julɗo walla mbiyen joɓari julɗo ko duwaw joɓari julɗo ko du'aw ko ñagade allah tagɗoma o yo reene eɗi musibbaji beeji o aduna ya rabbi allah dandu en en jeehi ha galle ceerno mouhamadoul amin ly to Doumgour Alpha calminen juuroɗen dendagal almuɓe janggoɓe ɗon kala jeehen ha to galle Amadou Mbolo Abda Kane Ahmadou Kane e suddiɓe mabɓe kala kono ne kadi dendagal dumganaɓe jaɓɓi ñammini nduusi yo allah yommon moƴƴere ndulmaji ɓokki sabbundu cankon ɓoggel e dendagal wudduru ha tiggere alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla maɗa وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد سار مسلمتي ماما ميلتني ماما
mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof yo jaam Allah e kisal mum e nden ka mum won e ma Seydi Sarr. en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam. en dewni hen ceerno men giɗo meɗen alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en ñaguima Allah nde Allah jurnata gurdam. en dewni hen ceerno Khalil kaw men moƴƴo sehil men en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam lawa cellal. en dewni hen giɗo meɗen giƴƴi meɗen kadi ceerno Abdallahi Khalil Seydi Mbaye. en dewni hen kaw men Ahmed Tidiane Sakho. en dewni hen kaw men kaw Moustapha Sakho. ñaguima Allah yo Allah lawɓe cellal ko juuti. en calmini julɗo foof. en calmini Oumar Sarr to Lyon ko ɗon calminɗen sohnajo makko sohna Zeynabou Sarr. hay sire en calmini ɗum. en calmini Moussa Diallo ɗo Paris ɗo kanko e Aissa Diallo cuddiɗo makko. en calmini Kadiasi kono en calmini Diop Yahya ha to Seno Busoɓe. en calminimo no feewi. en calmini Amadou Sy kawko jinnaɗo men moƴƴo o jeeya koto horndolde o ɓurandirede ko Amadou Muddel en mbimo Seydi Sy mawɗo men moƴƴo. ko ɗon kadi calminɗen ɓiyi ko Oumar Sy tawane tawe to Miro to banggue Paris. ko ɗon calminɗen ɓiyi ko no wiye Fati Amadou Sy a jarama mi yimɓe changement a jarama jabade nde hen saaha ene sattirimi seeɗa. kono ko ɗon calminɗen mawɗo men moƴƴo taw ko sababu o ko musidɗo men giɗo men sehil men ene wiye Haw Konté. on woni sababu mawɗo o noon ko moƴƴo julɗo biyeteɗo Mbure Mbocc. Allah mbiyenmo Mbure Ndaw Mbocc. en ñaguima Allah yo Allah suurmo renamo yo Allah hebbinanmo cellal. en calmini Abdoullahi Dadda ha to Sinthiane Padalal ko musidɗo men ko giɗo meɗen. en calmini Aliou Sam to Bow Mouhamadou Ali Sam to Bow. en calmini Kawli taw ko tailleur men moƴƴo bawɗo ñowtol kadi nunɗuɗo. en calminimo no feewi en duwani momo nde Allah renata mo. Fati Mamadou Ba en calmini ɗum nawtatamo ko ha to waali kono mo tawe to Mantala ville ɗo. en calmini Djibrilu Souleymani Hawa Gueye nawtatamo ko ha to Ganna Balol. en ji méchange makko en dañani jartade omo yarlo omo yaafo ene sattira ene hen sahaji kono min ji. en calmini musidɗo men giɗo men Mamadou Keneme ha to Elbef Almami Samba Almami Bouda min calminimo no feewi ka moƴƴo. en calmini musidɗo men giɗo men moƴƴo Haruna Balla Ly en calminimo no feewi. en ñaguima Allah yo Allah renmo suuramo yo Allah yettin pandale makko kala. en calmini Sala Soñane taweteɗo to Le Havre en calminimo no feewi. ene gasa koye jillo wonno en ganda o arti walla wartani kono en calminimo en mbayrodiri e makko seeɗa. en calmini Samba Yahya Ɓan ko musidɗo men ko giɗo men ko denɗi men gonɗo e jillu mum hande ne tawe to Ɓundu. a jarama no feewi yo Allah yoɓ moƴƴere. en calmini Aissata Bokare Lo to wawi wonde foof. alhamdulillahi rabbil alamin. en calmini Aissata Sow to Weedu Noodi a salminama no feewi. kono en calmini Djiby Ba to Bundu Ɓoggel taweteɗo ɗo e Paris min calminima calminali tedduɗo urde. en calmini julɗo foof ɗo wawi wonde e jokli windere nde. Seydi Sarr mi dartina ɗo calminali ɗi woto judde ha ɓurta mi arta e ma ciftina en to jarannoɗen
e on saha jokken golle Seydi Sarr. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere. ɓe calminɗaɓe kala ko duwaw nde tawno salminandu ko du'aw. salminaɓe e heeɗiɓe kala en ndendi enen kala en calmitima kadi onon heeɗiɓe kala kadi on calminama on juurama on jettama a jarama Seydi Sy Allah yoɓe moƴƴere. hande noon yewtere men tarikh annabaɓe ɗe gonɗen e annabi Idrissa ɗo henna eɗen teddinira ɗo henna guiɗo men sehili men ɓi neni men korsuɗoɗo men emo korsinɗen no fewi woni ceerno Souleymane Daha Ka kame galle mum e suddiɓe mum kala ko noonne kadi musidɗo tedduɗo guiɗo woni ceerno Djiby Sall mo nabbaji taweteɗo hande to Dakar ko noonne kadi ceerno Abdoul Mamoudou Gueladio Kane tailleur ngana to Medina Dakar ko noonne kadi Moussa Thiam kame joom suudu muɗuma Salamata Dieng e noonne kadi Abdoul Ndiaye to Tampes e Abdoul Wahabou ceerno Abdoul Wahabou Sall mo ceerno Yahya Sall to Matam ko musidɓe ceerno Souleymane Daha ko musidɗo tedduɗo hande o ɗo gonɗen ɗo e annabi Idrissa ceerno Khalidou ɗo ceerno Ousmane Ly dusata en wonnoɓe hanke e conférence taw koye fedde ɓamtare gawol alhamdulillah yo Allah yo moƴƴere ko duwa eko janga eko sakka eko haala kadi ɗo komin naftorade. ceerno Khalid Abdoullahi Sy gonɗen koye annabi Idrissa caggal nde malikaji ɗawimo e o place mo Allah waɗimo haɓe jippina aɓe ñaawa neɗɗo haɓe mbatidi tatade ɓe nanga ɓe lebta annabi Idrissa ɓamtima to asmawuji tawete to aljanna yo Allah yeɗen ceerno. annabi Idrissa rontini mo rontini yi debbo joɗɗo bisimilla maɗa ceerno Khalid. Waaleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonda foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ko mum woni ma en jetti Allah gartirɗo en ɗo joni wawde hokkodirde e bandiraɓe men ko gownoɗen hokkodirde e mabɓe ko fati e qissaji annabaɓe men e gurdameje mumen en jettiri Allah ɗeɗo golle ɗe o waɗani en calmini dendagal bandiraɗo ɗo wawi wonde kala Seydi Sarr mi wima mbani ba a jarama kadi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen yewtere nde en goppirnoɗen yewtere nde ko annabi Idrissa hankadin o hetti to dow asmanuji en kaalino dewal makko Allah toon no siforino ha maleykaji jiimo ha maleykaji ɗi mbi o fotani wurde ɗo sibi kanko ko neɗɗo ko gofowo Allah fotani wurde ɗo maleykaji ndewata Allah sibi maleykaji kañumen gofata Allah hay seeɗa. joni noon en kaali holko ɗiɗo konguɗi dontinani ɗin ɗon maleykaji kalnoɗi ɗum Allah sifaniɓe ko woni e neɗɗo ko kañum waɗi ɗum e neɗɗo sinno o ƴettino ɗum o waɗi e maleykaji ɗi ma maleykaji ɗi mbano neɗɗo wayni golla ko neɗɗo gollata ko maleykaji ɗi mbi ala ɗum wonata Allah noon holliɓe ene wona e hoddiro Allah ɓe mbaddino ɓe mbaddini haɓe gandi ko Allah wino koko noon wori. Seydi Sarr annabi Idrissa hetti dow hankadin o yalti aduna o hetti ko banggue aljanna e hoddiro Allah kanko annabi Idrissa o ɗacciɓi yi ko en wiye Lamaka noon en mbi ko kewɗo doole Lamaka Allah hokki ɗum doole omo wawi juuɗe makko hayre kone mawni foof o ɗoofa hayre nde
kanko noon on laamaka waɗi sa'a goto o yalti o fayi ladde ɗo fayi ladde ɗo omo jogii dammiri omo ayna omo yaha omo fayi ladde noon o fotti e debbo goto debbo o hono mum e yodde tan ala e on ɗon zaman ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou eɗen mbiyeɗo hen tan aynaɓe yoɓe tinno ɓe toppito gaynaka mabɓe nde tawno gaynaka so tawi a laɓɓini a reeni a fewni ene waɗi barke no feewi saabu annabaɓe ko ɓuuri hen hewde gayni jawdi goni aynaɓe woni koɓe gonani tiguiri tiguiri ko ndema kono to banggue a gaynaka hewɓe mabɓe gayni wona hitande wona duuɓi wona duuɓi taw wona duuɓi nayyi gaynaka ko orori kewdi barke jaltinori kosam so tawi jomum rewni lawol eɗen mbiya noon aynaɓe yooɓe tinno aduna o faaɗi yimɓe nana ñaaya leyɗele ɓeyne mbaɗa sardiŋaji ɓeyne mbaɗa guese société ji mawɗi nana garoya leyɗele men na katojini e haalisaji beele mbawa wurnude koye mumen aha aynaɓe ndente mbaɗon pelle mawɗe guurɗe cuɓɓoɗon gardiɗo celluɗo ñagoɗon leyɗele mbaɗon fermaji moƴƴi nehon hen daabeje dañon tew e kosam e haalis joni joni jaltone caɗele ceerton e ogga heɗa on tampi sukaɓe mon tampi safara ala jangde ala laaɓal ala tene kadi dewal Allah timmugal wawa dañede won e nokkuji ɗon ɗo ndiyam ala neɗɗo de nemoto koko rewi nemoto koko jogui aɗa alɗi no fewi aɗa fiyo e ndiyam walla ɓiyene fiyo e ndiyam ene ɗaɓɓoya gurdam goɗɗam te ko joguiɗa ko ngala heewi Allah won ballo ceerno Haali Abdoullahi Sy laamaka ronti annabi Idrissa ene wone gaynaka e dammiri mum ha yi o debbo garɗuɗo holko haalde debbo o ceerno Khalidou. a jarama Seydi Sarr en beltima no fewi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini ɗo musidɓe men ɓe Allah waddi en moƴƴuɓe ceerno Ahmadou Diako e cuddiɗo mum sohna Binta Sy e ceerno Ahmadou Talla e joom suudu mum sohna Fatimatou Dia ɗon ɗo serji ɗo en calmini ceerno Mamadou Anne e cuddiɗo mum sohna Hawwa Sy ceerno Abdoullahi a jarama en beltima no fewi koni o fotti e oɗo debbo kanko laamaka bun Idriss o fotti e oɗo debbo nde o fotti e debbo nde o namdi debbo o wa sa'alaha an ismuha o namdi debbo o holi inde mum debbo o heɓɓiti wimo min mbiyetemi Faynusata mbiyetemi Faynusata mbiyetemi eyyi komi ɓi Aklil Aklil noon o jeeya koye ɓesgu Qabila ko ɓi baba Adama kanko oɗo debbo o jeeya koye ɓesgu Qabila kono o wiyete ko Faynusata bintu Iklil ko on jibini mo joni noon o yaltoyi koye Qabila yaltoyi koye Adama kanko oɗo laamakane jibinima ko Idrissa en kaali tuggi baba Adama fayi Idrissa taniraɓe joyo goni ɗon wadde kamɓe fof koɓe taniraɗo goto o heɓɓiti o wi debbo o mbete aɗa jogui gorko aɗa resa walla a resaka debbo o wi ala mi resaka o wi debbo o an ka cukalel sinno ko a kellifaɗo gonnoɗa sinno joni duuɓi ma puɗɗinoma hewde seeɗa mami resa mi waɗma cuddiɗam o wini debbo o
kanko laamaka e on noon sahaa noon ɓe mbiyata neɗɗo ɓe mbiyata puɗɗiɗo mawnude haa watta reseede ko jaarowo e duuɓi 200 kamɓe aha jaarowo e duuɓi 200 ko on ɓe mbiyata mawni foti reseede kamɓe nde wonnoon ɓe keewi duuɓi ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on sahaa jokken golle bisimilla ko ɗum woni mbomri ndi duuɓi 200 wiye yontani kadi reseede la ilaha illallah elle tan mo yetta e duuɓi 16 ɗum nde woni mbomri kam ɗum nde wiyetake timmani resnani ala ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yo moƴƴere eɗen calminɗo hen mawnira men tedduɓe e yiɗɓe men tedduɓe woni mawni men sokhna Hadji Yaya Sarr mawnu men e miñu men kala e galle Sarr ɓe kala ko noonne kadi sokhna Khadidiatou Ndiaye mawni men e ɓesgu mum e miñu men e dendagal enɗam mum kala ko noonne kadi e mawni men sokhna Farmata Amadou Kane kamɓe mawnu men ha e miñu men kala gorgol men Coumba Koudeje Sarr tedduɗo duwotoɗo korsuɗo kecco ɓernde min calminima e guiɗo men sehil men neni Hadja Fati Touré jiɗɗo ha woni gonga yo Allah yoɓe moƴƴere ani ɓesgu ma kala mi salminima mi juurimama e neni men korsinɗo en nene Molel Baydi Sow yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah ɓeydu cellal ya rabbi ko duwete ko yo Allah yet on e moƴƴere nde ya rabbal alamin est ce que ceerno Haali Abdoullahi Sy ndaw bombal ngalla ko wiyete ko bombirdi mbomni mo duuɓi 200 wiye yontani taw hokko debbo jaabimo ceerno Haalidou mi salmitimama laawol gongol Seydi Sarr a jarama no feewi en calmini ɗo ceerno Samba Gangue kanko e galle makko en calmini sokhna Khadidiatou Seydi Dia ɗon calminɗen Baya Thiam e cuddiɗo mum sokhna Aissatou Ndiaye ñamowo ñebbe e hoddiro Allah Seydi Sarr e on sahaa mo ɓe mbiyata helli fama tan ko jaarowo duuɓi 200 ɗon e ɗon noon debbo wi mi wona mawdude kono to gommiɗo mboɗo jogui duuɓi 200 e duuɓi 20 Sarr mawde de o wi ko sagata foti resede ne jogui duuɓi 200 e duuɓi 20 Allahu akbar min de wona min eyyi waɗi debbo o wi so tawi aɗa yiɗimi ya ƴamoya kam to babam so tawi aɗa yiɗimi laamaka wimo aha yamiri kam ɗum o yaha mi yamirima ɗum waɗi falamma samia laamaka bi dhalik nden laamaka nani kan haala laamaka wuli woni o yehi to bamum on ɗon suka debbo Faynusata o yehi to bamum ngam ƴamoyde ɗum yo noon saha o yetti babiraɗo o haalani ɗum wonde aha mi yi ɓiye biyeteɗo Faynusata min kaldi ɗum min noon jiɗirmomi ko dewgal jimmi ko resdema babiraɗo o namdimo holi kanko o haali ha ɓe pamodiri babiraɗo o tottimo debbo o resi ɗum kanko oɗo laamaka nde o resi debbo o sowi nde debbo o sowi debbo o jibinanimo ɓiɗɗo gorko o noon o inniri ɗum ko yashkuru wiyama ko ni o inniri ɓiɗɗo gorko o konngol gongol wi ala o inniri on ɗon ɓiɗɗo gorko ko Abdoul Ghaffar o dañji e debbo o ɓiɗɗo gorko konngol wi o inniri ɓiɗɗo gorko o ko yashkuru konngol gongol wi o inniri on ɓiɗɗo gorko ko Abdoul Ghaffar enen noon
wana ɗeɗo inde fof kewɗen noddirde on ɗon ɓiɗɗo. On ɗon ɓiɗɗo woni mo mbiyeten annabi nuhu. eɗen gandi idrissa jibini lamaka, lamaka jibini annabi nuhu mo ganduɗen o. ko ni tan wayi, ko ni tan wayi, ko ni tan wayi. annabi nuhu e annabi idrissa ko taniraɗo ko goto lombi hakkude mabɓe. idrissa jibini lamaka, lamaka jibini annabi nuhu. ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ɗo kalɗa wonande kanko lamaka walla lamaka o ɗaɓɓoyi debbo o ɗaɓɓirim dewgal. debbo wi so tawi mo yiɗi yo yawo ƴamoya ɗum to bam mum. alhamdulillah on ko jangguinta yeewi. kono eɗen kewno yewtide mawɗo goto yo Allah yurmomo yaafomo kewno duuɓi. o wi sar teskoɗa Abdoulaye am teskoɗa ni o wiyete. min gandodiri koye ngo weeyo taw mboɗo wanno yewtere wotere mboɗo haala dewle ɗe indeli ɗi fodde feet duƴƴal feet ko watte hen ko. o wi tesko wona gandal wona haydara. kala yangue ɓurgue bonnede jawdi, ɓurgue hewde dillere, ɓurde hewde kal haalti, o wi ngal dewgal ɓoyata walla ɓiɗɗo darjewo jibintaki hen. o wi kala inde ɓurde hebanede ñanti wahliti wutteji moori ɓutti poudruji e goɗɗum tan hankkadi waɗa tan duƴƴal manggal, on ɓiɗɗo heewi ko woynude jinna e muɗum. ɗum noon ɓayde ko oɗon kettoto oɗon mbawi teskade laaron yangɗeli bonnaɗi ɗi pop e inɗeli baɗaɗi gaspillage ha boni ɗi kala. ndaron ɓesguji ɗi, ndaron dewle ɗe, ƴewon no gurda, ƴewon so tawi no wini ko noon alhamdulillah, so tawi wona noon jokkon, so tawi ko noon ƴeewen fabade koye meɗen. ceerno Haali Abdoullahi Sy en calminiɗo hen ceerno Oumar Sarr nawten mo ha toon to juude jaaɓi ko giɗoma sehilma kadi ko bande seydi Sarr mi salminima an e galle ma e suddima e ɓesguma kala. ceerno Alassane Doro Sarr gorko mo ganno ha toon to leydi France mi salminima, mi salmini galle ma ɓesguma e enɗam ma e cuddiɗo ma kala. ceerno Khalid Abdoullahi Sy ɓe dañi annabi Nuhu walla Yashkur walla ni Abdoul Ghaffar, holko addinimo wiyede Nuhu o tanum annabi Idrissa. seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama. en calminiɗon mawɗo men Sharif Mbodj, kanko e mawɗo men cuddiɗo makko moƴƴo hono Soda Konté e Sira Gako. seydi Sarr aha ko ni ɗum sifori, ko ni tan ko o jibini annabi Nuhu. annabi Nuhu noon eɗen gandi wona ɗum wonno inde makko. annabi Nuhu ene wiya Yashkur, annabi Nuhu ne wiye Abdoul Ghaffar. nden sa yi o wiyama annabi Nuhu addi ɗum ko rawandu o jalkitnondu. wiyama o yi rawandu kene jasma on konngol ko noon wi. o aybini rawandu, rawandu ko wi ko min gaybintane, Allah waɗi e rawandu he yo jabomo. rawandu wi ko min gaybinta walla ko baɗɗomi ni o gaybinta. aɗa andi waɗi noon rawandu ko Allah wona. won konngol wi ala, o yi ko rawandu ndu ina waɗi guite nayyi. o yi ko rawandu ndu ina waɗi guite nayyi. o aybini rawandu. rawandu wi ko min gaybinta walla ko baɗɗomi ni o gaybinta. aɗa andi de wona min waɗini hooram, sinno ko min waɗananno hooram kono mbaɗa ni mbaɗanmi hooram. o mandi noon ɗum ɗo kaɗo haala wona rawandu haali ɗum. rawandu ndu won kalnuɗo ɗum kaɗo haala wona kañum. kalnuɗo rawandu o noon ko on siññinimo o huuli o watti woyde. hankadi gurdam makko fof ko bojjita no watti woyde tan. ɓe mbatti noddirdemo ya Nuhu e hema goyowo. Nuhu firtata o bojji.
nuhu firtata ko goyowo ya nuhu ehema goyowo hankadi nden inde jalti o watti wiyede nuhu nde wannon ko kewɗo ko wayata sibi omo jogui kulol ko nduɗo rawanu jaabimo ko omo andi ko Allah wona kayu kono noon inde makko ko Abdoul Ghaffar ko nden o ɓuuri andirede ko nden inde o ɓuuri andirede e woddira Allah noon o waddi e nduɗo rawandu ko wadde mayru ko watti woyde bojji ɗi keewi ɓe batti noddirde mo ehema goyowo ya nuhu firtata ko goyowo wadde wona nden inde o jogino ko ni ɗum sifori joni noon ko oɗo debbo jibinimo debbo oɗo jibdinimo koye laamaka ko ɓi Idrissa ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. A jarama Seydi Sy ɗo laaɓi cer o woni annabi Nuhu mo ganduɗa kañumne won fiyande nde felli tigui rigui ceerno Khalidou Abdoullahi Sy hol kawisaji peeñi e jibinede annabi Nuhu. Mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calmini ɗo ceerno Oumar Diary Seydi Ndiaye tollo Havre ceerno Ahmad Sy e galde mum sohna Fadoumatou ko kon naati en calminiɓe no feewi a jaram andi debbo mbiɗen o sowima ngel ɗo ɓinguel biyete ngel Abdoul Ghaffar enen mbiyata ngel Nuhu nden noon waktu jibingol makko yonti kanko oɗo debbo omo jibina ngel ɗo cukalel biyete ngel Nuhu o yalti wuro ngo o fayi caggal wuro to e on saaha eɓe jogui lamɗo bonɗo mo ganduɗa ene hirsa sukaɓe eɗo lamɓe jasɓe ɓe ɓooyi hirsude sukaɓe hewɓe cikkata ko Firawna tan woni kirsannoɗo sukaɓe ala hewɓe e mabɓe kirsi sukaɓe e on saaha noon omo waɗatno yimɓe yo mbatto hakkille e rewɓe ɓe kala jibinagel so woni gorel ɓe mbara taw ko kamɓe teyi nden noon kanko debbo oɗo fayi nusata o fayi ladde o jibini toon oɗo biyeteɗo annabi Nuhu nde o jibini annabi Nuhu tan o dogi yidde fatude wuro woto hattede o huuli so tawi ɓe kattimomo ɓe donki yiidemo tan ene wawi ɓe tina ko jibinɗo ɓe gabbomo ɓe keɓa ɓiddo ɓe mbara ɗum o yiɗi fatude wuro caggal o jibini cukalel ngel o yiɗi fatude wuro caggal o jibini cukalel ngel omo doga to dogi ɗo tan cukalel ngel o jibini ngel ene woni tigguyel ene famɗi tigguyel ngel noddimo kanko yumma o ngel noddimo ya umma la takhafi alay fa inna alladhi khalaqani yahfadhni ɗon e ɗon tan ɓinguel ngel o jibini ngel woni annabi Nuhu noddimo imo ehema nene to paaɗa argay ka kulɗo kono woto hul eyam min ay Allah tagɗomi o renat kam ko kanko renatami ayi nde cukalel ngel haali ɗum ɗo tan Seydi Sarr o rutti o faate cukalel ngel ɓernde makko hiɓidi o deeƴi ɗum waɗi o ñiiɓi e nden hayre o hayti yaade wuro to o wondi ɗon e ɓinguel makko dande wonno ko yiyade woto hatteɗo wiye ko jibinɗo ɓinguel ngel haali ko ɗum waɗi o hayti yaade Seydi Sarr ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ay oɗo annabi Nuhu haali gila woni tiggu annabi Isa a haaline woni tiggu kono kala nene ƴoƴƴo woni kala yumma ƴoƴƴo so jibini so laari ɓiyum tigi rigui tan taw ko ƴoƴƴo so ɓiɗɗo laari o laari ɓiɗɗo tan omo andi ɓiɗɗo ne haalda e makko saabu ɓiɗɗo e nene ene ɓattodiri tawno koye ma yalti
ene jeeya e wañiramen rewɓe walla neniramen saha jiya joomum ene woɗɗi ya ha ɓooya tan min nde mbaɗa ndi ɓiyamo fini tene so ƴeewama tawi ɓiɗɗo fini nene ene tina ɓiyum nene ene tina ɓiyum ɗum noon nene e ɓiɗɗo ne ɓattodiri yimiraɓe guddite ɓerɗe mon ha jaaja duwana ɗe ɓiɓɓe ɓe moƴƴinane ɓiɓɓe ɓe gurdam mumen moƴƴinaneɓe dokkeɓe saabu koye mon foof yaltata debbo so sowima foti ko moƴƴodirede guila to joom galle mum eɓe wurde galle ɓernde wasa fasde nde tawno ɓiɗɗo ne toon kala no ɓernde fasiri ha walñiti reedu ndu kono yettorto ɓiɗɗo o ɗum tagui ɓiɗɗo yalta omo jogui tasuji walla sifa goɗɗo walla gonka foof taw ko ƴogɗo ɗum guila e nder balliten rendo ngo beele gonen e jaam jaam wona e men en calmini sohna Kadia Sy jaadiɗo jayde Weltare TV ha toon to États-Unis d'Amérique guila ɗo wonno lowre Facebook caméra Hamatoullahi Sall Ahmad Dia gorko mo tiri yimme sohna Khadijatou Sy famɗa haala moƴƴo nunɗuɗo min calmini jinnaɗo ma tedduɗo woni ceerno Alhaji Samba Sy e nene ma tedduɗo woni sohna Mariama Sow ko nonne kadi e joom galle ma ceerno Amadou Ba yo Allah reenon ceerno Khalidou Abdoullahi Sy no foti kanko debbo o o ñiiɓi to hayre to o wonde ɓinguel makko caggal nde annabi Nuhu ne woni tiggo haali Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama lawol gongol en calmini mawɗo meɗen Baba Dawda Thiam e cuddiɗo mawɗo men moƴƴo Nene Munoy Mbodj en calminiɓe no feewi mawɗo men Sanara Guissé e cuddiɗo mum Rahmatullahi Lam. Seydi Sarr kanko oɗo debbo mbiɗa no foto ñiiɓi toon o woni toon ko balɗe 4 kisa o woni toon balɗe 4 o woppani ɓiɗɗo o hootani wuuro e nder ɗen balɗe 4 noon e kawis Allah Seydi Sarr ko hen lamɗo barannoɗo yimɓe o kañumne maayi balɗe 4 ɗe o ñiiɓi toon de ko on wino Allah reena ɗum koko gonga balɗe 4 ɗe o ñiiɓi toon de ko e nder ɗen balɗe 4 lamɗo barannoɗo yimɓe o maayi caggal ɗum noon ɗon e ɗon o dañi balɗe 4 ko maleykaji ngari ndondimo ɗon pawimo e dow o nene makko fawnoma no jibini nde ndeke yo annore nene makko soynima annore ene yalta e tinde makko annore wonnode ba makko biyeteɗo Lamaka eggi fayi e tinde makko nene makko nawtimo wuuro ene nehamu ha o fuɗɗi mawnude omo daña gandal so ɗum ɓenni omo ayna dammiri yimɓe makko omo yoɓe taw ko yimɓe wuuro ngo aɗa andi nde ɗo annore ko annore nde ganduɗa ko annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde baba adama ittete aljanna ne jippine leydi hade makko tellade taw annore nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗama e makko annore nelaɗo nde noon ende egga ende egga ende egga ende egga kala to nde ari waɗe ɗon wasiya kala to nde ari on wasiye kala to nde ari on wasiye ko kayre woni nde nanata annore eggi e bam makko fayi e oɗo annore eggi e makko fayi e oɗo annore eggi e makko fayi e oɗo ko annore nde woni ɗo ende yaha ende yaha ende yaha ende egga e ɗeɗo keeseje moƴƴuɓe no faye keesi dokki moƴƴi ko ni tan ha nde yettoyo to nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam foti feñji ɗum noon Seydi Sarr
ko ɗo kanneten yewtere nde hannde so hawri e weleede Allah so Allah hokki en hawrude e janngo jokken inchallahu taala. en calmini denndaangal banndiraaɓe fof to ɓe mbaawi wonde. en do wiima kala juulɗo ɗo waawi wonde yo Allah hebbinan ɗum kisal, yo Allah moƴƴinan ɗum gurdam mum, yo Allah suur en suturo mo huncotako, yo Allah moƴƴan en aduna e lahara. kala juulɗo ɗo waawi wonde, kala caɗeele ɗe o wondi, en ñaagima Allah yo Allah ittanmo ɗen caɗeele, yo Allah ittanmo ɗen caɗeele, yo Allah ittanmo ɗen caɗeele, yo Allah moƴƴinan en gurnameji meɗen, yo Allah moƴƴinan en gurnameji meɗen, yo Allah moƴƴinan en gurnameji meɗen, yo Allah suur en, yo Allah hebbinan en sutura, yo Allah hebbinan en sutura, yo Allah artir galleji ɗi, yo Allah artir galleji ɗi e kawral, yo Allah artir galleji ɗi e kawral, yo Allah artir kawral e galleji, yo Allah hebbin kawral e galleji he, yo Allah rendidin ɓerɗe men tawɗe ceertata. ceerno Abdoulaye mi duwani mama, yo Allah suure, yo Allah reene, yo Allah hokke sago ma e yidde ma, ɓesgu ngu yo Allah waɗe mabɓe barke, barke mabɓe o yo Allah hokke naftorade ɗum an e nene mabɓe, duuso jinnaɓe yo ɓooyɗo mon ɗo, yo Allah ɓamte ha ɓuura ko ɓamtuma ko, barke annabi sallallahu alaihi wa sallam. kala haaju joguiɗa yo Allah hokke o humto, kala ko moƴƴi e ma ko Allah tan andi, en ñaagima Allah yo Allah waɗani ɗum aɗa handi e ko ɓuri ɗum, kala moƴƴere nde dañƴa aɗa handi e ko ɓuri nden moƴƴere. alhamdulillah yo Allah hokke jaam, yo Allah hokke sutura, yo Allah hokke yaajede. no mbinomi hankkini yo Allah tamane aduna o, taw to jiɗɗa yaade fof aɗa wawi yaade jonjudi garta jonjudi, mi ɓoyidi wona aɗa mi jek privé, mi ñaguima Allah yo Allah addumo kadi warat so Allah jaɓi, warat inchallahu taala. alhamdulillah ɗum noon mi salminima, mboɗa andi ko ɗo ɗaccanmami so Allah jaɓi, yo Allah ken hawɗo janggo e on saaha jokken yewtere men inchallahu taala. ɗum noon Seydi Sarr ko musidɗo ma kiɗɗo ma sehil ma Khalidou Abdallahi Sy, yo Allah hokken hawrude e janggo. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموني يفنى وويل. يا نبي سلم ثم سلم على النبي. a jarama ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, golle ma jooɗi peewi, yo Allah yoɓe moƴƴere e o duwaw belɗo coftinowo ɓernde, softina terɗe, uddita ɓernde, sukkita ɗaɗi, sellina, alɗina, wurtina neɗɗo, yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi. enen kala en denti en mbi amina ya rabbi. galleji ɗi fof koye majji, so Allah addi jaam e galleji ɗi, hayso tawi en ngala ko ñamɗen en gonaɗe jaam, so galleji ɗi ngala jaam, hayso eɗen jogui ko ñamɗen ko jarɗen kuɓeje ɗen ma ha towi ene fewna fewi en gonata e jaam. ɗum noon wonɓe e galleji gadde jaam, laɓɓine ɓerɗe mon gonon e jaam. Allah rokki mon laaɓɓe deedi, pewni galleji ha peewi, oɗon hen jooɗi, oɗon gone e jaam, dokke jaam, jiiluɗe jaam, pewje jaam, jeehe jaam, ɗaɓɓe jaam. Allah rokkiɓe dañi mahi galleji ha jooɗi, mbaɗi mon hen, oɗon hen jooɗi, oɗon jara, oɗon ñaama, oɗon kutoro kuura e ndiyam, oɗon jaaha oɗon garta, ƴeewe jaam, mbaɗon hen jaam, dañon jaam. garɗo e galle ne resa addu jaam, tawaɗo e galle won jaam, gonon jaam, ndendon jaam. gandon so tawi jaam ala on jotta hoɗon de, ñamminowo ne yarno o,
so tawi jam ala hakkude mon walla dokkodirani jam kañum yeehi rumti mon on gonata ɗon de ɗum noon gonen e jam Allah ɓeydanen jam ya rabbi ceerno Khalidou a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ɗo calminten sohna Acca Amadou Dia kame joom galle mum e ɓesgu mum moƴƴo laaɓɗo reedu ha toon to Mbour sohna Khadidiatou Sy Esam ha to Mbour mi salminima an e joom galle ma e ɓesgu ma kala ko noonne kadi jinnaɗo tedduɗo ceerno Alpha Talla to Wodobere tawete to leydi France kame suddiɓe mum kala on calminama on juurama min beltanimon no fewi Allah yo moƴƴere sohna Dieynaba Diallo ha toon to Salde mi salminima mi juurimama mi salmini galle o mi salmini Salde naaɓe kala to Baroɓe Diahel en calmini ceerno men jinnaɗo men Baba Yaya Deme kame sohna Khadidiatou Abdoullahi Deme sohna Mariama Deme mi salminima to keɗɗon foof e bandiraɓe enɗam foof yo Allah yo moƴƴere sohna Aissata Sy ha toon to Rosso Mauritanie gobowo ko yooɗi fewna habɓa ene yooɗi ko dampe baɗɗe fayida yo Allah yoɓe moƴƴere mi salminima sohna Aissata Sow mi salminima ha toon to Wendu Noti e dendagal enɗam kala dendagal bandiraɓe kala calminama juurama jettama beltanama ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehili moon Sar Abdoullahi Sarr mon dulumaji ene duusodira e ɓi nene mum musidɗo mum giɗo mum ceerno Haali Abdoullahi Sy to Soringo daade belɗe ɗe ko ceerno Ousmane Selloy lihi groupe Ya Nabi gorko mo Dumga to kaɓirde to ko Saydou Abouba gorko mo Luksayba gorgol musidɓe tedduɓe ketki malaki jam yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe ngabbani dow kammo asno yaademo sana Muhammadu woroɗo winde ngabbani dow kammo asno yaademo sana Muhammadu woroɗo winde Allah windini aha e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde Allah windini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo woroɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo woroɗo winde jettoɗe ngoodani bakaro kala kala juulen mo sabu mum woodi winde jettoɗe ngoodani ko tagɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winde holko mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa ko goɗɗo holko mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa wasalam holko mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo